Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñay ɓatake bindaɗo mawnde 2 silto hitande 2022, ɓatake men ko fate wasiya carika. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo. Laalti kammu mum, werti leydi mum, jippini diƴƴe faade ndi leydi. O saha mo gonɗen e kala bangeji ko keccol, funni hen puɗi, wiltini leɗɗe. Hande remoɓe, aynaɓe kala ene gone belwelto, maaje keewi ha waami, naati beeli kame caali. On jomiraɗo baɗnowo en ɓeɗo henna gueɗe, ono yettete. Nde tawno Allah subhanahu wa taala wi ko jette kam mi ɓeydana mon. Neɗɗo noon sen rokkuma, aɗa yettamo, aɗa jaramo, aɗa duwanomo, omo ɓeydanma. Ɗum woni tindinore nde joomi men tindini men. E kala saha jetten joomi men, ɗo rokki men celle, ɗo tagi men, waddi en oɗo henna aduna, o wurnuma, o moƴƴini gurdam ma, kala ɗo gonda, ganda ka lombiɗo. A ɓurani hay goto, hay goto ɓuranima. Kala ɗo gonda ka lombiɗo. Won mo larata tawa ko an ɓuri ɗum, won mo larata tawa kañum ɓurma, ɓurɗo mo kadi won ɓurɗo ɗum, noon yaari ha ɗo ala ɗo haaɗi. Ɗum noon neɗɗo kala, Allah subhanahu wa taala won ko waɗani ɗum. Neɗɗo kala, Allah ne rokki ɗum e ko handi ko. Neɗɗo noon so Allah rokki ɗum e ko handi ko, Allah rokki neɗɗo ɗum, an neɗɗo o daroɗa, gona hasidi ɗum, holmo gonɗa hasidi muɗum. So Allah subhanahu wa taala rokki o gandal, rokkimo gandal, rokkimo wawde gandal, rokkimo famde gandal, an neɗɗo goɗɗo o daroɗa mbiya o minen janginno. Mboɗo andi mbawka makko, mboɗo andi ko wawi ko, mboɗo andi ko waɗata ko. Kaari daɗimo, kaari wappitimo. A namdaka ɗum, ka hasidi. Ko gando, ko gando Allah rokkimo, yimɓe ne jeeɓa gandal makko, anne ne yeeb gandal makko, duwonomo e gandal makko. Mbasa wonde hasidi. Kala nde neɗɗo woni haside, wonata haside ko jomum. Aɗa rewa Allah, aɗa wirda, aɗa farno ka diiniyanke, aɗa farno ka jangiyanke, aɗa farno ka waajiyanke, aɗa farno nangamo, kono pasoma o, mo ndenduɗa meccel, walla mo ndenduɗa gollal, walla mo ndenduɗa wuro, walla mo ndenduɗa duɗal, walla mo ndenduɗa dañal, walla mo ndenduɗa yontede, walla mo ndenduɗa yonta o, gona haside makko, Allah gonda haside mum. Sabu ko dañƴa ha kasodinɗamo ko, ko Allah rokkimo ɗum. Ɓayde ko Allah rokkimo martaba o, Allah rokkimo jawdi ndi, Allah rokkimo pinal ngal, Allah rokkimo neɗɗagu ngu, Allah rokkimo yiɗede nde, Allah rokkimo tinede nde, ko Allah rokkimo wawde haalde nde, ko Allah rokkimo no wayni, an sa darima bangge goɗɗo ɗo haala makko haalete, aɗa bonnita, bonniɗɗa ko joome. Ɗum woni ko khutba min wi hande neɗɗo noon yo rento wonde haaside. Kala nde gonɗa haaside, gontata ko neɗɗo ñallowo gollade ha jamma bonna. Walla mbaala gollade golle moƴƴe, weeta bonna. wontata tan ko haba'an mansura. Kala ko mbawɗa gollade ko zéro, sa wonti haasidi. Sa juuli ko zéro, sa sakkima ko ndiga, sa waɗi ko moƴƴi ko ndiga, sa haali ko moƴƴi ko ndiga. Sabu won mo gonɗa haasidi mum to haydara waɗanima. Haasidagal ngal yaha ha jiiɗa mayde makko. Woni jiiɗa mayde makko holɗum? Jiiɗa o natta wodde. So natti nanede tan, beltoɗa. Sa wayri nande mo haale, beltoɗa. Sa wayri nande dille makko, beltoɗa. Firti e nder wonki ma ki ko mayɗo. Beele daña ferde ka haasidi. Ɗon noon so haasidagal ma yettima ɗon, rutto tuuba, ƴeewa lawƴude ɓernde ma, beele ɗum iwa e ma. Ganda so ɗum iwani e ma, sa maayi, moƴƴani e ma. Sa maayiri noon, fewani. A ɗannodima e neɗɗo. On dañji butikaji, walla on dañji palasuji jeere, walla on ngare wuro ngo. Allah udditimo, ɓurima dañal seeɗa, walla Allah rokkimo andodirde woni yimɓe. O watti dañde e nder dañal ngal wo dañata ngal, aɗa yaada e makko, aɗa wiya ka sehili makko, walla ko onon jeyda e wuro, walla ɗon gandodirno, kono nder ɓernde ma ko dañata ko a yiɗanamo ɗum, aɗa haasidanomo ɗum. Mbatta hirde mo, mbatta haasidanade mo, mbatta bonnidde mo ɗo jooɗaki, mbatta jalkidde mo, kono son jooɗima kadi onon ɗiɗo gonta naafige. Aɗa jalda e makko, aɗa fijja e makko, aɗa yimda e makko, aɗa haalda e makko, fof taw ala ko yetti ɓernde ma ko piyanɗe gaɓule, gonta yimɓe ɗiɗo e yeeso makko. Gona haaside makko, ɗon ɗo o jooɗaki sara ma, kala nde o haala ɓattoɗa neɗɗo goto mbiya, "A, pourtant oɗo de, ene hawni tan." O, ay, bonnita ɗon, ñawna ɓernde goɗɗo kaalowo o, walla ñawna ɓernde goɗɗo jiɗɗo mo o, walla ñawna ɓernde goɗɗo ɓattiɗo mo o, walla jogorɗo arde e makko o, ñawna ɗum. Ñawnira ɗum haasidagal. Sa jottima yeeso makko, natta wonde haaside, gonta naafige. Aɗa yima mo, aɗa manta mo, aɗa haala mo ko moƴƴi. Sa rungtimama mo, gonta haaside makko. Ɗeɗo jeese ɗiɗi neɗɗo ne jogoɗe. Ɗe jeese ɗiɗi noon ɓuri hewde hande e nder rendo men. A anda haaside ma, a anda naafige ma. Naafige ma nana yeeso ma, ne welnan ma. Kanko wontata kadi haaside ma, o bonnan ma. Ɗeɗo toɓɓe noon, so ɗe ngone ɓernde neɗɗo, ɗe ngone neɗɗo, neɗɗo o wilata. Woni o wiltata. O wiltata to bangge pinal, o wiltata to bangge neɗɗagu moƴƴo, o wiltata to bangge moƴƴere, o wiltata to bangge dañal ɗo jiiɗamo fo surkat. Ko joom ɗemgal, ko joom ñantugal, ko garowo e rendo, woni yimɓe cuusamo, woni yimɓe nangirimo ni, kono yimɓe ne gandi ko ni. Ɓen ene ngoodi e nder rendo ngo. Neɗɗo noon ko kañum nehata hoore mum, sa yeehi ha helli faama, ɗo yumma e bamma, jomiraɗo rokkiɓe ɓe gadduma e o aduna, ɓe moƴƴini gonangal ma, ɓe moƴƴinanma taaridi ma, ɓe gandinanma, ɓe gandinma joome, ɓe gandinma enɗam ma, ɓe gandinma wuro ma, ko heddi ko pagganiɗa hoore ma, ha kellifeɗa ɗo ko an tafata hoore ma. Tafa hoore ma, rentade wonde haaside, rento suɓade ngal demal. Rento suɓade aɗa yaada e neɗɗo gonta haaside makko, ha tina an hoore ma, won ko dañata ne mettuma. Ko dañata ko welanma koɗo gonɗa naafige makko ɗo. He, ande a malama, ko ɗum ne moƴƴi, momi weltima. Taw yettaki ɓernde ma ka naafige makko. Ceerton gonta haaside makko, yo ɗum bon. Hoto ɗum marsu, hoto ɗum feew. Rento suɓade ɗiɗo calɗi. Rento suɓade ɗi calɗi. Omo wona gorko, omo wona debbo. Omo wona gorko, omo wona debbo, omo wona mawɗo, omo wona suka. Sa ari ha yettima ɗo, ay rento woto ɗum koomde e ma. Ngannda so ɗum koomi e ma, naatata koye ƴiiƴam ma, wonta sida, walla wonta cancer, walla wontan ma goɗɗum. So mi wi sida, cancer wontata ko ñaw mboros naatɗo e ƴiiƴam ma. Wona a wonti haaside chronique, walla a wonti naafige chronique, wawa hankadi ni yaltude e ɓernde ma. Ɗeɗo geɗe ko geɗe ɗe neɗɗo foti rentade, musidɓe tedduɓe. Geɗal ngal jiɗɗen ɓeydude oɗon sifa, enen jinnaɓe, ko enen janngata sukaaɓe men, ngannda ɓeɗe sukaaɓe noon, ɓiɓɓe ma ɓe, wonko gooto dañata, keddiɗo njiya ene wona haaside makko, walla njiya ne ɗeɓa wasde haandinde e makko, walla wonko o dañata, tina aan jinnaɗo o e ɓiɓɓe bammakko en ɓe, won heen ene ngañanamo ɗum, walla ne ɗeɓa añandemo ɗum, o daña debbo moƴƴo. Ɓe ngañanamo debbo moƴƴo o, haa ɓe mbatta nattinde debbo moƴƴo o e makko ko feewaani taw ko fenaande. Neɗɗo alaa ko ronki. Allah tagi bonnowo aduna o tan ko neɗɗo. Neɗɗo kala ko wiya waɗi, waɗi. Neɗɗo kala ko wiya waɗi, waɗi ko ɓuri ɗum. Nde tawno Allah sappani jeyge ko neɗɗo. Yimɓe e jinneji wona, kono enen kaldiren ko yimɓe. Allah wi ko mami hebbin jeyge nge ha heewa. Yimɓe e jinneji, kono kaldiren enen ko yimɓe. O wiyani maw hebbin aljanna ha heewa yimɓe. O wi ko maw hebbin jeyge nge ha heewa ha yeeso ko doj yimɓe. Ɗum noon an neɗɗo o sa nani ɗum, rento wota jeeyede ɓen hebbinoɓe jeyge ɓe. Ɓayde jeyge ko hebbinte. Te en ganda juutendi mum, jaajendi mum, en ganda no foti. Neɗɗo ko kañum rentinta hoore mum woni geɗe. Kono kadi sa woni jinnaɗo, on goni jinnaɓe, jangge sukaɓe mon, gandon ɓeɗo sukaɓe no jirumi ɓe ni, gila ɓe pamɗi ni, ngel ɗo wonata ko haaside, ngel ko naafiki, ngel ko moƴƴel. Aɗa wawi andude ɗon sukaɓe maɗa. Ɗo gotel dañata, gila tikka. Teni wo tikka ko maw daña ɗum. Ayi ɗum so mawniri noon, hayso ko giƴi ko, hayso ko sehil makko, hayso ko mo rendi golle, kala ɗo wawi wonde, goɗɗo so dañi tan o tikkat, o fewata. Wayi kono won rewɓe, aɓe gone galle, so o dañi leeso yongo tan, heddi ɓe tikkanamo. Walla o daña cakka, ɓe tikka. Walla o daña wutte joɗɗo, aɓe gandi wutte o ne yooɗi, aɓe jiɗi wiide ne yooɗi, kono ɓerɗe ɗe jiɗa, ɓe ɗemɗe ɗe tedda, wiide ni hay ko jogui ko ne yooɗi. So o ñantima mo yaaha, ɓe ndewnay makko gite, kono mbawi wiide mo ni ne yooɗi. Wona faɗo ngo, wona wutte o, wona cakka ka, wona ni kanko o mahaɗo galle mum o. Neɗɗo aña wiide ni hay ne yooɗi. Sabu koko teddi e nder ɓernde nde, ha o ronka yaltinde ɗemgal ngal. Sabu ɓernde so teddi, ha teddi ha sidagal, ɗemgal teddat haalde, hay so jomum wi ne waɗa naafigagal haalde, ɗemgal ngal tedda wiide, "O, an noon galle ma o ne yooɗi." Machallah. Tabarakallahu ahsanal khaliqin. Ne yooɗi. Ayi, jomum ronka hay wiide noon. Ronka hay wiide laafa ma ka ne yooɗi, wiyata ko holto coɗɗa laafa ma ka? Holto coɗɗa wutte ma o? Holto coɗɗa puccu ma ngu? Puɗɗoro ɗo foɗɗa fuɗɗora ɗo. Wu, an noon paɗe ma ɗe ne jooɗi. No, elle aɗa tiiɗi ɗe ne moƴƴi. Ɗeɗo noon neɗɗo so dañi hono majje ne moƴƴi. Nangto e majje ha tiiɗi de. Ayi ha gayna duwanade jomum, ya jogoro jaam, ya rappine jaam, holto coɗɗa ɗe? Saɗi dañde hen, namdoɗa. Kono yiyande ɗon ɓorni wutte tan, mbiya an noon wutte ma o no wayni, holto coɗɗa o wutte, walla hol ñotanɗo mo wutte o? ka haasidi, sabu jiɗɗa dañoyde ko ɓuri ɗum. Alay sago noon, jannginen koye men rentade wonde haasideji. Jannginen koye men rentade wonde naafigeji. Neɗɗo andireɗo hunde, walla o tinire hunde, walla o waɗa hunde, hunde an neɗɗo goɗɗo o, kandina e hoore ma taw ko an ni haalno ɗum, walla ni ko an yaltinno ɗum, walla ni ko an tottuno ɗum, walla ko an tinira ɗum. Aɗa heño ƴeewde holno pewjirta ha an kefta hen hunde, ha tinire ko an taw ko o wonno. Woni yimɓe ne ngoodi, Allah ne rokki ɓe, ko ɓe fewjoɓe. So ɓe pewji, ɓe kaala. So haala ka woɗɗoyani, goɗɗo tinɗo o, o wonta ha sidma, o tafto ɗum, o yaltina ha sikke ko kanko. Taw origine o ko o, fof koye naafigagal, fof koye haasidagal. Julɗo noon yo rento wonde haaside. Kono en teskima haasidagal ɓuri hewde koye men. Naafigagal ɓuri hewde koye men. Mawnikinaare ɓuri hewde koye men. Ngañgu ɓuri hewde koye men. Neɗɗo fini subaka tan añma a waɗani ɗum haydara. Haydara. Pinowo tikkan ma so ɓoyi ko gañowo ma. Neɗɗo fina tan tikkan ma. Fina tan tikkan ma. Calmina ɗum, salmitoma dangel mayngel. Elle ka barɗo ɗum, walla ka baranɗo ɗum, walla ka baɗɗo ɗum ko ɓuri harmude aduna o. Koye rendo men ngo woni. E nder rendo men, galleji men, bitikaji men, jeereji men, gondigu men, dingire men, dente men, golle men. A fina tan, ngara e neɗɗo calmina, salmina dangel mayngel. Walla jiya neɗɗo ndirana ɗum tan, faal kiso ma, wayno andama ni. Faal kiso ma, wona e haal kikinade e goɗɗo. Wayno tinanima ni, aɗa dari sara mum, pourtant omo andi. Ka giwɗoto aɗa faye makko, kono wona e haal kikinade e goɗɗo, omo laarkinoma colli yitere, sollu yitere, omo ƴeewa ko mbatta. Allahu akbar. Ske. Musidɓe tedduɓe, neɗɗo nafi ɗum tan ko yo feew. Neɗɗo feew tan. Feew tan moƴƴa ka maayowo. Feew moƴƴa ka maayowo. Goto e men kala nafi ɗum ko dartanede dartol moƴƴol e aduna. Sa debbo, sa gorko, sa mawɗo, sa suka, ko mbawɗa wonde pop, nafi men tan ko dartanede dartol moƴƴol. Neɗɗo ko dartol. Goto e men fof noon yo jaɓ ɗaccanede walla ɗaccude dartol moƴƴol e aduna o. Ndaara yimɓe mayɓe ɓe. Holno foti moƴƴuɓe dartete? Heewani. Kono ko maayi ko e heewde en ngoɗo wuro. Wuro men ngo, ngo jeeɗen. Mbiyen wuro men ngo. Se mbi wuro men tan ko gure men. Ƴeewa ko maayi ko fo e heewde. Eɗen jooɗo duuɓi 10. En nanani dartol hay goto e wuro ngo. So wona mataw goto moƴƴuɗo e wuro ngo, walla ɗiɗo. Firti ndeke ko bonɓe ɓe ɓuri heewde e moƴƴuɓe ɓe, ko haaletaake ko ne heewi. Ɓayde haaletaake, amin nganndi no mbaanoɗa, walla min nganndi no bamma waano, walla yumma. Ɗum noon neɗɗo nafi ɗum ko moƴƴere. Ay neɗɗo, neɗɗo ko ciimtol moƴƴol caggal mum, noon wi Ibnu Durayd. Ibnu Durayd wi neɗɗo ko ciimtol moƴƴol caggal mum. Ni foti. Acca ciimtol moƴƴol, ɓayde yimɓe ɓe ne kersa haalde ma ciimtol burngol sa maayi. Ɓe ndento haalde ɗo nguurɗa, aɗa waɗa ko moƴƴi ɗo. Aɗa yaha ko moƴƴi, aɗa sakko, aɗa muddo, aɗa waɗira Allah, aɗa nodda yimɓe faade Allah, aɗa nodda yimɓe faade ɓamtaare. Ɓe ngona haaside ma, ɓe ngona naafige ma, ɓe bonnita, ɓe bonnita, ɓe bonnita, ɓe bonnita. Sa maayi, ɓe mbiya ɓe kaala moƴƴi ma, ko ɓe naafigeji hande. Naafigeji haasideji. Ɗum noon ko ɗum ɓuri jaalade rendo ngo. Ɓayde ko ɗum ɓuri jaalade rendo ngo. Enen fof eɗen jooɗi yeeso almameɓe. Almami andu ɓerɗe yimɓe ɓe. Andu ɓerɗe yimɓe ɓe. Ɓayde enen fof ken arɓe aduna o. Eɗen gandi hande o ko ni mbaɗen. Kaalen no mbaɗen ni. Mbele haala kane mema. Haaside o, naafige o, mawnikiniɗo o, mo moƴƴani o, gaño o. Mbele Allah ne walla ɓernde nde taaya seeɗa, wasata o male, o malde ngam haala ma ka. Kono hunde so haaletake moƴƴata. Kala nde haaletake moƴƴata. Kala nde haaletake moƴƴata. Jomum sikkata woni koye peewal. Wonay ɓeydade nden bonande. Ɗum waɗi Allah wiya Qur'ana, mbaajuɗe yimɓe ɓe, sabu waaju ne nafa yimɓe ɓe, ciftineɓe haala Allah ka, sabu ko ɓe ciftinte ko ne nafa ɓe. Sa nangi longere ɓakkere, a weddima e ɓalal, samat kono ma dañ ko nangi, ndeke saɗa haala tan ma dañ ko nani, hay so tawi ko heewi ko nanata ma dañ ko nani. Ɗum noon kebbine khutbaji ɗi ko yimɓe ɓe nguuri ko. Neɗɗo yo rento mawnikinaade, rento ɓurnaade, rento famɗinde neɗɗo. Rento famɗinde neɗɗo ngam paɗe makko, walla tekke makko, walla mbaadi makko, walla no wayi. Rento, en njii hen ko heewi. Ngara e hôpital, aɗa yiɗi naatde. Tawa ɗon neɗɗo ne jooɗi. Taw neɗɗo o ko ɓorni ko feewani, timmani. Paɗe ɗe, mbaadi ndi, hoore nde no wayni, njawamo. Njawamo, aɗa ƴeewa goɗɗo ɓorniɗo costume, walla mbase, walla laafa njootka, walla paɗe jooɗɗe. Taw kanko o, on wawi humtude haaju ma joni joni. Ngara e demal police, aɗa yiɗi fewnude passeport walla carte d'identité, walla won kayit jibinande mo jiɗɗa fewnude. Tawa ɗon neɗɗo ne dari, jawamo, ɓennamo, taw ko kanko andi directeur mawɗo o walla chef mawɗo o. O nodda ɗum tan, on noto joni joni. O wi ɗum kaari nanara. Mbo jogui nanara, fewnamo, fewnama joni joni jaaha. Ɓen ne ngoode rendo ngo. Ɓen ko sehilaɓe wonɓe bureau ji nder ɓe. Ɓen ko gande maɓɓe ko jomen costume aji ɓe, jomen wutteji mawɗi ɓe, ganda ɗum e ɓen. Woto jaɓɓe yimɓe ɓe. Woto jaɓɓe hay goto. Woto mawni kino dow hay goto. Woto añ hay goto. Woto won naafige hay goto. Neɗɗo mo ganduɗa so moƴƴere haalama e mum, ɓeydu moƴƴere e makko. Oɗon jeyda e wuro. Neɗɗo wiya woroto, hande noon Sar Abdoulaye Sarr ko kaalowo. Sar Abdoulaye Sarr ko ni, enen jeyda e wuro. Ɓeydam. Sa ɓeydi kam, ɓeyduɗa ko wuro mon. Ɓeyduɗa ko hoore ma. Ɓeyduɗa ko galle mon. Sa usti kam, ustuɗa ko wuro mon, ustuɗa ko galle mon, ustuɗa ko hoore ma. Ɓeydodiren e koye men, ɗum ko yeru dokkumi. Ko yeru. Neɗɗo mo jeyaɗo e wuro mon, foti ko ceernajo, foti ko naalanke, foti ko patron, foti ko haaliyanke, foti ko mogiyanke, foti ko jayndiyanke, foti ko caméraman, foti kala ko waɗata. Ɓayde tan inde makko yalti, nanama e wuro mon, on potti bangge goɗɗo. Wiyama to jeyɗa, wi wuro tel. Wiya woroto, onon nde wuro mon kaari. Aha. Won ko ganda e kaari ni. O ko Allah luɓimo ko ganda ɗum o haalani. O ko Allah waɗi mum ko, ko ni. Ayi, ɓeydamo, ɓeyda wuro ngo. Ɓeydamo, ɓeyda hoore ma. Ɓeydamo, ɓeyda galle mon. Kono kala mo gustuɗa, a usti wuro mon, a usti hoore ma. Te enen ko noon mbaɗen. On dañat gando e wuro mon, dañon galo e wuro mon, dañon jontaɗo e wuro mon, dañon tinaɗo e wuro mon. Kala ɗo inde mum haala, uston ɗum. Ngel. O kay ko, o mande woni gando. O mande o waɗata ko mande andi ɗum. O accine min o, o minen gandi ɗum. Jibina koye juuɗe amen, mawni koye juuɗe amen, min gandi mo. Ɗo wonno, ɗo ɓittanno bamɗi, ɗo wujjanno gertoɗe, ɗo tampinanno yimɓe, ɗo ƴettorno baabiraɓe. Ayi, Allahu akbar. Ske. Bonna hoore maɗa. Ko kalɗa e makko ko bonnatamo. Sabu neɗɗo mo kaldata ko joom haqqille. Omo andi haasideji ne ngoodi. Omo andi naafigeji ne ngoodi. Donc ko hoore ma bonnuɗa. Janngo e jam o fotta e ma, o yimi fotte neɗɗo wuro mon ne wiye kaari wima ni. Ayi, kanko on, omo yiima oɗon calmodira, aɗa wiyamo, "Wu, an ko mbatta kon waɗi fayida. An kay emin beltanima." Teni taw ko kalnoɗa ko oɗo haalnimo. Ayi, a wonti haaside, a wonti naafige. Ka haaside makko ɗo kalɗa kaya, a wonti naafige makko ɗo jettatamo ɗo, aɗa yettamo ɗo, aɗa mantamo ɗo. Teni ko jettatamo ko mo andi oya, winomo an ko mbiɗamo ko. O nangirma ɗum, ceerton, walla o nantinma ɗum, kersa, walla o accirma noon, o softidinma hen, o famɗinma hen, o jokka. Ɗeɗo geɗe ne ngooti. Mawninen moni kala, tinen moni kala, jiɗen moni kala, Paamodiren, nanngondiren, woto njawen hay gooto. Oɗo ko karole, o mona e wuro men, ko karooje o janngi. O janngi koye lewru, lebbi ɗiɗi, o waawi, omo waɗa. Mawninen mo heen, njiɗen mo heen. Woto laaren mo hanki o waawaano ɗum, galle maɓɓe waawaano ɗum. Pourquoi o waawi ɗum? O waawi Qur'aana. Woto laaren mo, baam makko en ngonaano waawɓe Qur'aana. Baam makko en janngataano, kanko ɓayde o waawi, mawninen mo ɗoon. Neɗɗo kala ko waawi, mawninen ɗum, ɓeyden ɗum, ɓeyden gure men, ɓeyden diiwaan men, ɓeyden koye men, njiɗen koye men, njiɗen l'islam, nanngondiren, ngonen neɗɗo gooto. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓattaake, ɓattaake men khutba wasiya, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.